gon kamataki ɓe ala sukaɓe gaɗa ko ɓe gaɗata, saboda min fayi mi wodi hujja dow sukaɓe ɓen no hu inde suka jibiɗamo imo ya taro ɓen ɗon rewɓe wai ɓe bi wai wala ko ɓe gaɗata e rewɓe ɓen ɗon ɗum ɗon fayin haala ɗum ɗon har mawɓe ɓe andi ɗum ɗon na an haala ba gonka dow law kadi nden nan no ɓe dufanay en mutunci wallahi idan ha a joɗodake bali ɓaggiɗi iri ɗen ɗon bigeje ɗen to ɓe jata ɓe gaɗagal ɗum mofta ɓe baala jonto ɓe baala ɗiɗi ko tati ɓe purto ku hamɓe ɓe andi ko ɓe biyata ko lanɗa ɓe bima iri haalaji ɗi ɓe ayi ɗuma ɗabi'aji ɗi ɓe gaɗata bigere nden wallahi ɗum julata. To ya kamata ɓiɓɓe mawɓe meɗen hulɓe tunde ɓe godi iri ɗum fawa ya kamata ɓe gaɗa amfani e majjum bas science ko toye ko ɗuye ɓangare hu goɗɗo gaɗuɗo laifi ko ummina e waɗanamo hukunci dow majjum, amman na wai wi'a koriɓe ɓe gaɗara ko wiyata hanjum hanu Suleiman ko masala muɗum ko ɗum goto o wasata ko anda ko duniyaru woni nder ko de wurti waɗani hulɓe jama'u amma hala dow hulɓe ɓe o metti dow maɓɓe hankoye mo andi hulɓe o metti dow maɓɓe amma mene kuskure ɗo waɗi koye de waɗi jama'u hanjum hanja hala kanka shafi kowa da kowa har min ma ka naunaniyam ɓernde amma da no o dari o wi dow iri hulɓe maɓɓe iwane ko bo a'a gaɗayɓe iri kaza a'a ɓe fere ko bo a'a o siwtini goɗɗo ma goɗɗum hayaniya amma mi rokka hulɓe meɗen shawara iri mawɓe ɓe dara ɗum al'amari ɗum iri moggal ngal ɓe gaɗata sukaɓe addu'a rewɓe surbaɓe kamara en mi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jontode nan dilla ko galla himɓe wuro ko miɗa yiɗi mi meta seɗɗa kam shehu alaji suka pullo galla kam miɗo dow lawol to mi tawi laabi ɗum ko moɗon gimmi miɗaɗa yiɗi mi meta yo faddan isa noy Allah ya dama ne Aliyo wolo ako ko wayi mutu wolo ha ande do chori nan ba Aliyo a jam gadi mutun sai a duniya gadi mai wallahi jama alhamdulillah isa no ande no chori ne jamare alhamdulillah isa bana nan gonduden do suka to dama mi andi nono du adi alƙawal to Allah hoddiri kuma alƙawal kin cikake zosbina jiba marata ni ne inshallah wanda Allah hoddiri ɗum nangi on suka gan nyanama nonno adama mi alƙawal ko de men goni men bibi mo Allah hoddiri ni so o arti ni o natti jungo so joni ni alhamdulillah so ai iri ben be nyanan iri ben be nyanan gombe ga jamɗi gabago so futto jama'are tawa ɗum tawta gabago ɗum fiya jama'are dole non sai ɗum heɓi woduɓe ɗum heɓi bonuɓe wasanno huko ɗum ummi ɗum darani inchallah ɗum wawa yugo gaɗa mum ko iri koye to no Allah iri bonan nan no Allah ni heɓi nan abin alƙawal ɗo deruro go gimami inchallah o suka o natta jungo so Allah hoddiri o natti jungo amma kuma bana noon no gewtuma gimami iri noon ko o natti jungo a yiyata a fiya neɗɗo ko baraɗum ga woɓɓe mi nani giyaña nan ɗum waramo ko goɗɗum so ɗum doka woodi hukunci majjum to jomirani Allah ɓeyda hawtiki koye meɗen Allah walla en Allah rena en kuma Allah renana en bandiraɓe meɗen a fami Aliyo acca hakke jafuɗa nyanan ko nanɗa woɓɓe no gaɗa fa'i haali jamɗi fami muñu seɗɗa bandirawo galla no gitteɗama salinamo en accu hakke yafa muña seɗɗa fa ko nanɗo woɓɓe pungoyi ɓe gaɗa haala jamɗi ɗo honen to woɓɓe ko ɗuɗi in ko andi woodi hundeji goɗo ɗuɗɗi ko ɗum woli dow majji fu ɗum adata mataki dow majji on paamina ga acci hakke en fu jaafe hande dillani duuɓi tati ko kaleten fa'i social media hakkunde ko ɓiɓɓe rewɓe gaɗata fa'i ɓiɓɓe worɓe goɗo ko gaɗata kuma en gi'a mataki gotum ko ɗum hocci dow majjum to kanjum woɓɓe ɗuɓɓe kolli yigo ɗum en ma into hana ɗum ummi ɗum dari wala mataki ko gotum ko ɗum ummoto ɗum daro ɗum ada dow majjum on famina joni zama to on dari yodi goɗɗo ɗo honini ɓe pullo wa aleykum salam isa mi ɗala on ɗo mi jippota goɗɗum lokaci
life wala inshallah fa aliyo omor tike okay dalin jabo mo woli ne makko koni moles yodi fa joni bi pullo don pungadi yana chef Usman Fodio wala iri joki be fulbe Nigeria daribe e social media ngadana mo e social media mboli do makko kuma wala mata ko gotun dum do adi do makko fa joni hana be fulbe Nigeria ta hani be fulbe dubbe pungo ha layɓe social media haalayɓe hande jango ɗum andi on ɗon ɓi pullo jahangal kantumi an waɗata kaltumi alimbaji kantumi gi'uɗo hande pullo rimi ɓiyum o kecco ñoƴƴamo wattamo laɓi hirsamo nam aywa isa shof loto bukkol mo andi fu kanko hoore makko a faami ñana ɗum kanjum ma ɗum haali ɗum nawataɓe hakko ɓe gaɗa ɗum non kay surtout mi heewi ɗum watta nder Nigeria ko waɗi ɓe adama mataki majjum noon ɗum maga ɓe darnan koy ɓe andi yimɓe gaɗa ɗum wallahi ɗum hotanaɓe noon ɓe giɗa kam wato on nana fulɓe an Souleymane jeteɗa na ɗum jeteɗa wala réseau quoi assalamu alaikum Modibbo Isa a jaɓama Muhammadu to jamare mi salmini am mi yelanino khairuji moɗo walo ha ɗo min mame woni Ahmad Pullo walo ha ɗo nder duwal Kwara Ilori alhamdulillah mi weltike sanne wallahi nango ko bolwoton ka dow makka ka Souleymane wolwi mi weltike sanne wallahi mi sawi e nangukimo de o yahi jungo gam o waɗana dama ko o wolwi ha dow makka alhamdulillah Allah yettama kuma mo walliri on sewre wallahi mi weltike sanne kuma mi toro jomirawo ɗawtana en sembe en muñal ɗawta tiggugo en dow gonga walla en walla dina sanne en attoygo du jawleru manguki haaluki ɗemgal me e ñamral yeeso amen mi hofni on fuu mi fote mi lintama wallahi alhamdulillah Allah yettama bano tilimɗo darkejo daroɗo ma hajana Isa a jarama a hofnama fuu e musidɓe am darke en dariɓe ɗo e haaja Allah yettama kuma mi yetti on sanne Allah barki on Allah hokka on bad jari on jarama min Ahmad Pullo wolwata ha ɗo delluwar Kwara Ilori okay bismillah joni wodi ko ɓeydita to mi yiɗi mi mortina live ɗum wallahi mi yayre kuuɗe mi hirda fa joni mi yiɗi mi hirda wallahi acci hakke yaafe bismillah ni wodi kaalo mi yiɗi mi mortina live ɗum wallahi ngam fa joni mi hirda mi woni yayre kuuɗe wallahi alhamdulillah jam tan no kirduɗo suka fulɓe okay suka fulɓe e moye woni ɗo fu acce hakke jafoɗo mi yiɗi murtina live ɗum inchallah sai tun jayki mi anda ko mi uddita live wala aibe Allah yara wallahi mi woni ila suɓe wodde on jooɗi on fu on gettama ɓiɓɓe fulɓe Nigeria Allah walla on enen fuu kuma Allah ɓeyda hawtugo ko e menen fuu amin kuma andugo enen ɓiɓɓe fulɓe Nigeria e ɓiɓɓe fulɓe Niger en fuu mbala garri min borta ngam woy to woɓɓe ngaru kolle yigo no giɗe hawtugo en ko goɗɗum to on en feere in giɗen goɗɗo ko immo amen waɗi layfi hande pungoyo kollemo to on cuuɗumo to on cuuɗumo in hunde ko ɗo anduɗon ɗo adama taki do'i makko to o suuɗe ala tuulo fungine mene wala ko ɗum suuɗata kuma in Allah jaɓi haala noy hay ton to ɗum yiɗi tunda nder leyɗe men ɗen en goodi duniya dariɓe hande goɗɗo in daraki goɗɗo dole ummo daro on faamina kanjum noon on fuu kuma acce hakki jaafi mi yiɗi umortina live wallahi on fuu on gettama inchallah salamu shukran mon shukran Abdul Hamid acce hakki jaafoɗa sai mi warti mi uddita live sai lokaci go sai jango on faami okay na ce kai mutane